Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi. Allahu tabaraka wa ta'ala wi odo aya capande joyi e jetati yahgal capande joyi e jenay tawata fi qissa yimbe annabi Musa hakkune mungi annabi Musa. O wi wa anditi ibistasqa tumande yarni norno Musa annabi Musa o wadani dum li qaumihi wonande yimbe makko. Fa qulna mi wiyani annabi Musa idrib takfir bi asaka sawru madanu al hajara hayre ne fan fajarat kulliti minhu enden don hayre isna asharata aynan isnata asharata aynan kulli sappo e didi embere gori di annabi Musa wonduno din fi gorol fo yo hebu undu kayara fi wata jodde diral wadu e fi wata hawre wadu wadu gondi ko gonga alima anni kullu unasin kala yimbe kala gorol mashrabahum gundu mabbe yarirdu mabbe ndu jomme wi ani be on say kulu nyame washrabu yaro min rizqillahi imarde arte se Allahu on wala ta'sa wa ta'murti fil ardi kalaydi mufsidina ko on bonnobe o wi wani te de kuntum tuma de wi wono don gonon bani israila ya Musa ko ona ko ayo annabi Musa lan nasbira menen men munyata ko men tabita nyande wo nyande ala ta'amin e do nyamete wahidin goto fadu lana torano men rabbaka jomi mada wi a yukhrij lana yo yaltina men mimma tumbitul ardu yoga e dun ko leedi ni fudinta min baqliha imorde kappe mayri wa qithaiha e nyebbe mayri e wa fumiha e nyebbe mayri kan wa adasiha e lantin mayri wa basaliha e basalle mayri qala annabi Musa wi atastabdiluna hene on wattitay alladhi nden hunde huwat nende tawata adana ko nemburi jasude wattitironde billadhi nden hunde nde tawata huwa kanyum khairum buri moƴƴude si on wihi o wiyana on gehbeto tippe yahon misrange kala saare nde tippi ɗon fa inna lakum hina wodani on e nden saare nde tippi ɗon ma sa'altum ɗum ko landi ɗon heɓugol wa duribat fiha alayhim e dow mabɓe addillatu jafere nden wal maskanatu e miskinan kaku ngu wa ba'u ɓe hootidi ka maɓɓe bi ghadabin tikkere molanade minallahi immorde ka allahu on dalika ko waɗi haaji on men tikkaniɓe bi annahum sabu kamɓe kanuɓe laati note yakfuruna hibe yadda bi ayati llahi ayaje allahu ɗen wa yaqtuluna hibe wara annabiyina annabaɓe ɓen bi gayri lhaqi ko alda e gonga bal annabajo waratake e gonga dalika ko waɗi ha ɓe waɗi ɗum bima asaw ko sabu ɗum koɓe lundi koɓe wiya kon wa kanu ɓe laati note kadi yataduna hiɓe jaggita kaɓe wiyata ɓe yawtuɗon ɓe yawta o wi inna alladina tabitiɓen ɓe tawata amanu ɓe gondini woni e ɗeɗo mofte walladina e ɓen ɓe tawata haaduɓe gondinino e ɓen ɗon alyahudaɓe fewɗo annabi Musa wan nasara e ɓen ɓe tawata ɓe gondinino fewɗo annabi Isa wiyeteɓe nasara wasabirina e golɗo gorol jeyagol e nasara ɓen ɗon fo e maɓɓe man amana kala on gondinɗo fewɗo zamanu annabi muɗum billahi allahu on wal yawmi lakhir e ñalade sakkitine nden wa amila salihan o golli golle moƴƴude yamirade nden falahum no wodani ɓen waɗuɓe ɗum ajruhum joddi maɓɓe ndin inda rabbihim ka jomi maɓɓe wala khawfun kulol fawaji alayhim e dow maɓɓe kaɓe yahata ton wala hum wana kamɓe yahzanuna woni ko sunoyto wa anditiɗa fadna nde men nanguno men detti misaɓakum ahdi mon tiɗiɗi wa rafa'na men ɓanti fawkakum sengo dow moɗon attura fello ngon min wi khudu ɗette jogi to ɗon ma ataynakum ɗum ko men okki on woni bi quwwatin waɗiron ɗum e doole woni tawrata on waskuru jante andi ton ma fihi ɗum ko woni e mayre gollitiro la'allakum fihi onon tattaquna yon huɗu jomi mon accon no wawɗon ni simma refti tawallaytum hujjituɗon min baadi dalika ɓawa ndin ɗon ahdi tekkundi falawla fadlullahi sinno wanano ɓural allahu ngal alaykum e dow moɗon wa rahmatuhu e yurmende makko nden lakuntum on jeyeteno min alkhasirina e ɓen yimɓe perduɓe walagat gondi ko gonga alimtum on andi alladina ɓen ɓe tawta ita ɗow ɓe jaggitino min kum jeyanoɓe moɗon
si sabute ndeno nyalande asede be al hada wanyugol asede jaggiti be wani juma on be nangi liddi fa qulna me wi lahu wonande be kunu late wonton gila hande qiradatan badi khasiina soyudi woni perdudi ko hani hendade kon hendata ko woni khasi woni soyudo fa ja'allaha me wattini den don lette na kalan ko de lette lima bayna yadayha wonande dun ko ni yeso majje wama khalfaha idun ko ni bawo majje wama wa'idatan dun woni waji mola nangu lil muttaqina wonande be hulaybe allah wa andike be qala musa de annabi musa wi anno li qaumihi yimbe mu inna allah allah onde ya'murukum hina yamira on an tadbahu me hirsatun baqaratan nagge o yeto on ko hombo wari sitto modon on qalu be wi atattakhiduna e a jogi to raymen hunduwan jalnori qala annabi musa wi a'udhu billahi min mawlana allah an nakuna de jeete min al jahilina be majjube ko adi jalti to ko majjudo qalu be wi awa men jabi udu lana torana be rabbaka jomi mada yubayyin lana yo fenginan men ma hiya ko honge woni gen nagge qala annabi musa wi innahu jomi meda yaqulu himo wi'a innaha gen don nagge nge hirsoto baqaratun ko nagge la faridun wala nayewe wala bikrun wala wiige awadun ko nonewe wonange bayna dhalika hakkunde nayewe wiige fafaalu imme joni wadonma tumaruna dun ko yamirato qalu be wi wodo alana torano men rabbaka jomi mada ha joni men famali yubayyin lana yo fenyina men ma launu ha ko noni nona gen nagge qala annabi musa wi innahu jomi meda yaqulu himo wi'a inna ha no gen don nagge nge wi o baqaratun ko nagge safara usoidunge dun wiete wille faqihun soidunge launu ha none mudu tasurru himo weltina annadirina darobe nagge nge nedo nagge ko nagge burnge bettude e hebude nayi din ho e juude ngayna ko be ngayi din giraaji din woni nagge wille ngandi ngayna ko be ka noneji nayi ibe jogi no be innirta none ho e nagge ngedo no safra kame hinge wi e wille nagge ko be inna tabu ko milliri e mandi e wane saajo lahe e laari e wille ko di do jeedi di ngayna ko ben jammata naydin kanone majji ko buri no mettude hebude naydin fo e de do e di do ho ko ngew yete ngi wille ko yete wille ko siko nagge soydu nge siko ngari ko milliri wete ngi siko wiige non ko ngen don wonata hande kadi wille harange soidi hatimmi hara mbade ndin mu yi tun hara hino jalba sinange ngen darike mudum nde tawno non ko ngeedo buri mettude hebude be landam be landike do to jom men newna ni be wadu be beydi landade jom men nabi be burnge mettude hebude ngen ko do se ko defte de ngaddi ko hebugon ngeedo fawno be sattende urtunde si be hebina ngen ko do si ngeedo ka hala meden ko wille wi'ete sa wi wille haraya firinge be wi be gayni don be inni qalu be wi udu lana torana men ha joni rabbaka jomi mada yubayyin lana yo fenyi nam men ha joni ma hiya ko honge kadi woni gen nagge ha joni wo be famali ko wadi innal baqara wo na idin tashabaha jillu diri alaina edo mabbe wo edo amen wo wa inna menen non insha Allah si Allah on haji si men andi ko honge de la muhtaduna ko men fewo be dum men wada ko men dabbira ko ko wadi fitna no fokki tani be goddo no wara anda ka ko hombo wari mo qala annabi musa wi innahu jomi man yaqulu himo wi'a innaha ngel ton nagge de baqaratun ko nagge nge tawata la zalulu wana ertang eltange tusirul arda ngelo irtalede wana baraynge wana medunge barude wala tasil harsa wana kade yarnaynge gese musallamatun ko hisunge e kala ayibe haray kadi lashiya ka fiha wadere ala e magge hay wotere qalu be wi al ana joni jitta addibil haqqi gonga on ko dabba ko dun ko watere ne di bani israil atto dun no ho annabi musa kon wonno addude si wana gonga ko dun do jome sattinirani be fadabahu ha o saybe hirsinge nagge
wama kadu be ebanu go yafaluna de be wadata dum ko dum sibe sattiniri ni jome ngowi wa andete de qataltum ne warno don nafsan wonki faddaratum dunyi ngir don fiha e kin wonki mo be wi wana kanyum wari wana kanyum wari tay wallahu allah mukhrijun ko yaltino ma kuntum dum ko lati don tattumuna hidon suuda fi kin do wonki waraki fa qulna me wi idrubuhu tabire odo maydo bi baadhi ha yoga e gedo nagge teral ittonge nagge ngen tapiro maydo so wadi dum o immoto wola na on ko hombo warimo kadalika ko wanono yuhyi allahu allah wurnitiro ta al mauta may bebe wa yuriikum hima allahu aduna do ayatihi ayaje makko den la'allaku fi onon taqiluna yon hakil fi la tarkad honno fikirta tumare ti baawdi do dedo ayaje bo qasat yuri qulubukum berde modon den min ba'di dhalika ba'dum fa hiya damberde modon kal hijarati hidaway wa kaage madum awsi wala dum berde den ashaddu buritidu de qaswatan yurugol edima kaage ko wadi wa inna min al hijarati hidaway kaage den lama yatafajjaru den den no bullito yalta min he mudum al anharu chaddi wa inna minha hidaway kaage den lama yashaqqu den den no fecco fa yakhruju yalta min he mudum al ma'u niyan ilayda wa inna minha hina ekaje de lama yahbitu dende no tallo uno harako udide ko min khashyati llahi ko sabukulul allah tabaaraka wa ta'ala berde mon den ala hay goto ne dido sifaji o wi wa mallahu allah wa nal bi ghafilin ko welsi dido amma ta'maluna gaidun ko wondon gollude tanamon.